jandu dine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusan yoni to damga genara bosoye yirlaɓe hebbiyaɓe kono waktu yoni ha toon to halayɓe lambeji goɓe yonti kabaruji e demgal pular ñalamo ko jeslare alarba ina hawra 17 mboyo mars hitande ujunnaje 2021 ina jeeya e gardidi kabaruji men e nder leydi Sénégal hoorejo hono Macky Sall holliri omo wawi woppidde dendagal jagganoɓe e seppoji bannoɗi ɗi kono kadi kamɓene yataw ɓe goppa ɗin ɗon seppoji ɗi ɓe jubbinta e kala saaha tawa ɗi ngala nafoore to leydi Mauritanie. Agence français ko fati développement holliri ma wallita guendi Mauritanie fodde million ngaji 5 e kalis euro ɗum ɗon ko beele wallidde ɓen yimɓe famarɓe doole to guendi Mali diwan biteɗo Gao ko worɓe joguitiɓe ɓe gandaka mbaɗi jangu e kuniyankoɓe guendi Mali wiyeteɓe fama kedde kumpital dunde Afrique ma en jaadu e bandi men debbo Bano Mamadou Sarr bisimilla mon e kettogol son dirtani pacciraɗe ɗi ko joni joni so jeeyiɗo ñaawi. ceerno Djiby Sy gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi. ceerno Djiby Sy safriyanke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona 13 rafi won hen leɗɗe kadi ene safra ha 19 rafi. ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge ndenka e kisal omo jogui siroji wonande ɗe yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen. ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude kono ne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heeɓen ko ɓuuri labde. ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti listihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno kon onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa. sa yiiɗi hebde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84. so tawi ha to leydi Mali ñooro mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo hayso tawi jomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyena mo seeɗineji mbahliti hoore muma. ɗum noon mbadden dando faade ceerno Djiby Sy. hayo bella mi dañi bella ko ɓattake ummorade e docteur Djiby Sow le grand guérisseur. docteur Djiby Sow ko wittiyanke safriyanke e safaruji fina tawa. docteur Djiby Sow ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol. docteur Djiby Sow ene safra kista fibroma ndogam sitta rewɓe ronkoɓe sowade e dartoraɓe kala. docteur Djiby Sow ene safra koyɗe e keeceji musoje e koyɗe guloje kala. docteur Djiby Sow ene safra wonduɓe hernie prostate hémorroïde. docteur Djiby Sow ene yawrani worɓe ustoraɓe gorago ha jippiɓe e leecce e rewɓe ustoraɓe newago kala.
docteur Djibiso lo grand guérisseur en andina kilene mum tawateɓe to Wourossogui ha to leydi Mauritanie wonde ko ñalawma janggo altini ummoto to Dakar o ara to base makko tawateɗo to Wourossogui o waɗa ɗon yontere ha balle sappo caggal ɗum o ummo ɗon o taccamaji o fata to leydi Mauritanie to wuuro Magama. docteur Djibiso ne andina dendagal bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dakar base makko Dakar noon tawate ɗon ko biteɗo Yahya Ban base makko to Wourossogui 24/24 ene marsa ɗon kadi tawate ɗon ko biteɗo Makki Ban on base ne tawe to banggue funnague Bamouly Wourossogui ko ɗon tigui tawate base le grand guérisseur docteur Djibiso. So tawi ko base makko tawateɗo to Kidira tawate ɗon sohna Nabou Ban tawate ɗon sohna Nabou Ndiaye kañum woni to base makko tawateɗo to Kidira dendagal ɓeɗon kala noon ko humpitiɓe leɗɗe ɗe ko anduɓe golle ɗe kadi ko yimɓe makko laaɓaɓe golle ɗe hano hannirta ni. docteur Djibiso ne andina dendagal bandiraɓe wonde o heeɓi leɗɗe kese pul ummiɗo to leydi Mali ɗum noon dendagal jiɗɗo ko ɓurɗo labde yo jokkodira e docteur Djibiso le grand guérisseur mbatta 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi ko yimɓe hebde banggue WhatsApp noon mbatta ko 00 223 78 85 72 47 docteur Djibiso ene wiya on safoyade ɓuuri safoyede kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. caggal calminali ko jettore e ñaganade on Allah jamme cellale kisal en jeetigeno dokkuɗen tan ha mbawɗen jottade ɗo e yaw men weltare TV kabaruji e demgal pulaar to karallagal to ko Seydou Abouba yasalirde ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia kabaruji ɗi puɗore ɗen e nder gendi Sénégal ñande mo bari henkinde on ɗon directeur régional mo douane to wiyete Kaffrine o ardima ɗum ɗon de ko duppugol fodde tonnuji jeetati drogue e ɗum ɗon ko wiyete médicament woni ɗen leɗɗe safara ɗe ndewani lawol jarmuɗum ma won fodde milliard e halis mo franc CFA ko ɓe duppi ko noon ko ni e ɗum sifri tawi hen nayyi piccal jeeɗiɗi tonnes ɗum ɗon koye kon huɗoɗayno wiyete ko sabre jiyan tati piccal nayyi ɗum ɗon ko tawi ko tonnes ko ɗum ɗon ko wiyete médicament woni ɗen ɗon leɗɗe safara tawi kay ndewani lawol waɗi ko toon to diwan biyeteɗo Kaffrine hono no holliri on ɗon ne biyeteɗo Abdoulaye Sey tawi de ɓe goni e koye frontiére woni toon to wiyete Kaffrine ko kerol hakkude leydi Sénégal e leydi Gambie ɗum ɗon ni jeeyi sababu e kala saaha tawi ko ɓen yimɓe waɗoɓe trafic drogue ina keewi e on ɗon diwan e nder gendi Sénégal no mbirunoɗen e gardidi kabaruji ɗi hoorejo leydi Sénégal woni Macky Sall holliri de o saaha joni eɓe keebi tawi ko woppidde dendagal ɓen jaggaɓe e seppoji bannoɗi e balɗe ɓennude de e nder gendi Sénégal ɗin ɗon seppoji ni caabinoma ha fodde yimɓe 12 ɓiɗɗo gendi Sénégal naajo wasi hen fittandu mum kanko hoorejo noon o holliri tan koɓe mbawi woppitede kono kadi kamɓene yoɓe ndento o saaha joni mani yoɓe goppu wadde ɗin ɗon seppoji gollam puyɗeji seppoji kay ɗi ngala mana ngala kay nafoore holliri de kala nde seppoji mbaɗa kadi ma wooda jaggaɓe so tawi noon ɗum ɗon keewi wooda kadi dariɓe ngam wiide ina ñagano ɓen ɗon yo goppite to Mbacké to nde ko suka tawi ko janggowo woni sanda e toon to koye terminal o janggata kanko de hollitama ko diwɗo fodde huɓere nde toga togui 2e étage ko ɗum woni ko diwi o hollitama noon nde o yani nde kay ɓen ɗon wiyetteɓe sapeur pompier en ko kamen tigui mbawi ƴettude mo kono tan nde o nawa toon to safrirdu wiyetendu Matlabul Fawzeyni tawate ko toon to wuro wiyetengo Touba nde o yeti ko nden kay o wasi fittandu makko kanko noon ko hitande hikka nde o waɗanno ɗum ɗon ko wiyete Bacan Lorient ɗum hollitama noon tawi ko police o wawi uddidde hen losko beele a wawde andude holko woni sababu wartugol on ɗon suka
to wette foirayi ɗum ɗon tawate koto Sicap Mbao e nder Dakaru lamorgo guindi Sénégal hollitama ko cuumu waɗi toon hono no holliri ɓen ɗon yeeyoɓe ɓe mbawi hay so tawi hay fittandu wotru kay wasaka e nder cuumu ngu kono kam ko ina fota wonde million ngaji 6 e halis mo franc CFA ko ɗum ɗon kay woni ko yaadi e lewlewndu hono no holliri on ɗon biyeteɗo Abdoulaye Sow hay so tawi ko yettude gueno hay fittandu wotru kam wasaka hen kono ko heewi e bagasuji ɓe mbasi ɗumen kadine ha joni kay andaka holko woni sababu tawi ko ngundon cuumude cuumungu waɗi nde kadi yimɓe ɓadiɓe ɓe mbawino arde ko ɓuuri yawde yaccade beele wawde kay walludeɓe gam ñippude ngundon cuumu leader on ɗon tawi ko mo landa Pastef woni Ousmane Sonko e nder jilluji ɗi o waɗata e sehilaɓe makko beele kay jarde ɗumen o wawi joddade on ɗon tawi ko leader takaw Sénégal woni Khalifa Sall e nder hen ɗum ɗon waɗi koye ñalde hankinde o wawi noon ƴettude konngudi o saaha joni holno ɓe potata darorade beele wawde huccidde e risi e on ɗon horejo leydi Sénégal woni Macky Sall holliri ko alay saago tan lundugo o saaha joni jogo doole e no hannirta ni beele wawde huccodirde horejo leydi Sénégal woni Macky Sall e nder hen on ɗon biyeteɗo Khalifa Sall wawi jarde ɓen ɗon ɓesguji guindi Sénégal ne daari darde tinde gam jaggande Ousmane Sonko saabu holliri hewɓe ndewino ɗo ko wayno kanko Khalifa Sall e wondude biyeteɗo Karim Wade kono kadi kanko Khalifa Sall o yonnani hay seeɗa ɓen ɗon seppunoɓe ha duppi yoga e nokkuji o hani e yoga e station ngaji tawateɗe nder guindi Sénégal o holliri kam ko nden ɗon bonande o yadani e muɗum hay seeɗa kalen ko fati e Covid-19 coronavirus mbiyen hono no holliri jagordu cellal gendi ndi e nder gendi Sénégal e ñalawma alarba hande o ko fodde ujunere temedde jeetato e capanɗe jeenayi e ɗiɗo goni hokkisanoɓe so gondani dafu Covid-19 temedere e capanɗe jeenayi e ɗiɗo goni yitaɓe hesɓene gonde rafi o ina qime e nder temedere nde ƴettuɗa kala sappo piccal sappo e joyyi ina gondi e dafu Covid-19 kamɓe yitaɓe ñalawma hande ɓe ko ni ɗum sifri capanɗe joyo e jeegomo ɓen keeɓi rafi o koto banggue jotodiral woni yimɓe raɓaɓe tawi kay ina ganda to ƴetti on ɗon rafi so tawi ko temedere capanɗe tato e jeegomo itti rafi o koto banggue communautaire yimɓe raɓaɓe rendo tawi hay goto anda hol dabde ɗumen e nder waktuji nogas e nayyi ɗi fodde temedde ɗiɗi e capanɗe jeetato e tata kefti cellal mumen no hannirta niyete o saaha joni de capanɗe nayyi ɗiɗi ina tampi koma mbalite to banggue fofango e nder hen waktuji nogas e nayyi jawtuɗi ɗi ko yimɓe jeenayo mbasi pitali mumen tawi sababu o ko dafu Covid-19 ɗum ɗon yettini dogol wonduɓe rafi coronavirus e nder gendi Sénégal capanɗe tati e jeeɗiɗi ujunere temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi e nayyi tawi hen capantati e tati ujunere temedde tati e nogas e jeegom kefti cellal mumen wasɓe hen pittali mumen kay jottima e temedde jeenayi e capanɗe jeenayi ade o saaha joni heddi e cuuɗi cafroɗi ɗi ko ujunnaji ɗiɗi e temedde jeenayi e capanɗe tato e jeeɗiɗo waktuji sappo e jeeɗiɗi pawi hojomaji sappo e nayyi to Kanel Diéré daga wendu kabaruji men to gendi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydiji Mauritanie jokkodiral gendi Mauritanie leyɗe goɗɗe o wawi kay ñalde mo bare hankinde hollirde weltare makko ɗum ɗon ko caggal nde on ɗon diplomate Mauritanie najo biyeteɗo Alkasum Wane toɗɗa yo won horejo tawi ko fedde wiyetede MINUSMA e nder gendi Mali beele noon wawde o saaha joni darade artirde jaam e duumiɗo e nder gendi Mali o holliride on ɗon wawi toɗɗede koye tuma kadi nde teska wonde ɗum fanniyanke e on ɗon fannu wonde ɗum kay joguiɗo humpito no fewi e gam darade beele wawde artirde jaam no hannirta ni o holliri horejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Seck Al Ghazouani holliri hen weltare e muɗum eɓe mbiya yo jogoro jaam
ha joni e nder leydi Mauritanie tawi kolle ngendi Mauritanie wawi famodirde ɗum ɗon koye on ɗon agence français ko fati e ɓamtare woni AFD ɗum ɗon koɓe mbawlita ngendi Mauritanie fodde million ngaji 5 e haalis euro ɗum ɗon ma wona temedde 2.5 million e haalisu guiya tawi noon koye limore hesere nde ɗen ɗon ngal ɗon nanodiral wawi kay wadde koye ñalde mo bare hanki nde e tawtorede jagorɗo kalfinaɗo ko fati économique e nder ngendi Mauritanie woni Ousmane Mamadou Kane e nder hen kadi wawi tawtorede ɗum tawi ko on ɗon délégué toujours e nder ngendi Mauritanie ɓe kolliri ɗum ɗo noon ko beele wawde wallidde ɓen ɗon yimɓe famarɓe doole tawateɓe e nder ngendi ndi ɗum ɗo noon ko caggal kadi wonde ɓen ɗon fedde wiyetede toujours darinde beele wawde haɓade ɗum ɗon ko wiyete ɗawre e wawde kadi wallidde ɓen ɗon yimɓe famarɓe doole tawateɓe e nder ngendi ndi saabu o saaha joni de e leydi Mauritanie woni koye caɗele e ɗum ɗon ko wiyete fekkuru to banggue cellal ngal woni crise sanitaire e nder ndin ɗon mbaɗi tan ɓe kolliri kay e ɗum ɗon ko beele wawde wallidde ɓen ɗon ɓesguji pamari doole ɗi kalen ko fate dafa Covid-19 coronavirus mbiyen hono no holliri jagordu cellal ngendi ndi e ñalde mo bare hanki 16 lewru mboyo hitande ujunnaji 2021 ko yimɓe capanɗe tato woni yitaɓe hesɓe ne gondi e dafa Covid-19 e nder waktuji 24 jawtuɗi ɗi e nder hen kadi yimɓe 17 ɓen kay kepti cellal mumen no hannirte ni kamɓe nokku jagordu ndu ɓe kolliri joni o ma won balɗe 13 tawi kay hay goto wasani fittandu mum to banggue dafa Covid-19 e nder ngendi ndi ha joni e nder leydi Mauritanie tawi ko jumaji e jamaji ɓen ɗon yimɓeɓe kamɓene ɓe mbawi o saaha joni rokkede yamirore gam wawde wertude ɗin ɗon de ko tappije e nder jamaji ɗi ko tumande laamu ngu hollirno kay yo ɗen ɗon gueɗe to banggue bertanteje ɗe yo taggue ko caggal nde leydi ndi hemno wempejere ɗimmere dafa Covid-19 hono no holliri jagorɗo kalfinaɗo gueɗe diine l'islam e jangde lasli e ñalde moɓare hanki nde o saaha joni kay e ɗum ɗon kadi ina wawi artude no hannirta ni kono kadi omo rentinaɓe nde ɓe mbawata kadi ha joni wawde ɗoftade yoga e kuule tawi koto banggue goɗɗodiral ngal hani e to banggue kadi hutorade ɗum ɗon ko wiyete cuumorɗe to diwan gorgol lamorgo muɗum woni kay heydi walimo diwan gorgol Ahmed Na wuldu sidde ɓe kankono ardima ɗum ɗon koye ñalde mobare hanki nde fuɗɗugol dawal ɗimmal on ɗon projet ko fati sécurité sanitaire jafuɗon ko fati sécurité alimentaire woni kay ɗen ɗon gueɗe to banggue guura ɗum ɗon noon e kadi maɓe mbaw kadi wadde hen hebloji ko fati e famminde ɓesguji ɗi ko woni e caɗele to banggue waylo weeyogo e nder hen kadi ɓen ɗon aynaɓe hani e remoɓe ma mbaw kadi wawde heblede e on ɗon fannu ene tawtora ɗum tawi ko yogaɓe e tawateɓe e diwan gorgol ha toon to diwan biyeteɗo Guidimawa e tawtorede on ɗon onge biyeteɗo CRDR e nder hen tan ɗum ɗon kadi e on ɗon onge goɗɗo tawi ko biyeteɗo Temvia e nder ndin ɗon mbaɗi tan wawi kadi tawtorede ɗum on ɗon agence français ko fati e ɓamtare ɓe kolliri o saaha joni ko beele kay wawde hisnude tarini ndi no hannirte ni kadi beele wawde famminde ɗin ɗon ɓesguji e caɗele to banggue wayloji weeyo baɗoji e kala saaha ha joni e nder ngendi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo ko fate golle cukako kam e coftal ɓalli Taleb Wuld Sidi Ahmed kanko no wawi wadde jillu ɗum ɗon ko toon to leydi Maroc e nder jillu golle kam e cehilagal o yiniri e nanɗo makko mo gendi Maroc jagorɗo kalfinaɗo gueɗe sukaɓe kam e coftal ɓalli mo gendi Maroc biyeteɗo Othman Firdou e nder ndin ɗon mbaɗi tan ɓe kolliri o saaha joni ma leydi Maroc wawmade nokkuji ɗiɗi e nder gendi Mauritanie tawi noon ko galle sukaɓe maɓe mbaɗo goto e nder Nouakchott wuuro lamorgo ngo kono ne kadi maɓe mawmade nokkure to banggue coftal ɓalli e nder Nouakchott wuuro lamorgo ngo banggue goɗɗo kadi maɓe ma nokku goɗɗo ɗum ɗon ko toon to Rosso lamorgo diwan Trarja
to diwan biyeteɗo taga toon kadi tawi ko ɗon gouverneur diwan o biyeteɗo Moukhtar Wul Hendu o wawi ardade ɗum ɗon de kadi tawi koto wuro wiyetengo Tijigza ngel ɗon ñalngu ko fati hirjino e rokkirgol ƴiƴam wawi tawtorede ɗum ɓen ɗon yimɓe dilloɓe to banggue cellal on ɗon diwan hani e yimɓe rendo jambureɓe woni société civile en ha e terɗe laamu ngu e nder hen holliri kanko on ɗon wayli diwan o wawi hollirde o saaha joni nafoje mawɗe gonɗe dokkirgol ƴiƴam o holliri de ko rokkirgol ƴiƴam ɗum ɗon ko faabade gurdam e nder hen holliri ma jewte mum juɓɓina e nder jumaji ɗi mani kadi waɗa e nder khutba aljuma o beele tan ɓesguji ɗi foof paama ɗen ɗon nafoje mawɗe gonɗe e dokkirgol ƴiƴam paten to toroye belleldi ɗum ɗon ko toon to wiyete tufde siiwe wawi afede hayre adande ɗum ɗon noon koko fati e on ɗon lycée tawa toon to wiyete tufde siiwe tawi ɗen ɗon golle puɗɗi koye ñalde altine 15 lewru colte ndu gonɗen ndu waɗi koye tawtorede on ɗon koolaɗo kuuɓal to jagorɗo halfinandu jangde guenni ndi kam e heblo ko nonne kadi o tawi o wiyete ko Ali Silli Soumare e nder henne kadi omo yaadi e koolaɗo kuuɓal to jagorɗo halfinandu ko fati kotki on ɗon biyeteɗo Ahmed Wuldahi e nder hen tawtorama ɗum tawi ko walimo diwan kay heydi ɓe kolliri on ɗon deuxiéme étage tawi ko lycée jogorɗo mahede toon to wiyete tufde siiwe so ɗum ɗon kay gasi ma wonan fartange mawɗo ɗin ɗon ɓesguji ha ni e ko taari ɗum kadi jibinande wuuro tufde siiwe wawi kadi hollirde hen weltare muɗum sen gummima leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali ñande mo bare 16 lewru mboy hitandu junnaji 2020 hedde waktuji 10 pawɗi hojomaji 50 ko worɓe joguitiɓe ɓe gandaka ko kamen kay jeni e koniyankoɓe leydi Mali wiyeteɓe fama hollirama kay ɓen mbawi ullude mabɓe kuure condi tawi koye on ɗon poste to wiyete Wabariya ɗum rawte koto diwan biyeteɗo gawo kono koniyankoɓe gendi Mali woni fama kamen mbawi dartade ɓen wadda boniyankoɓe ko ɗon tan ɓe naati e soyde hollitama kadi e nder hen yimɓe ɗiɗo tawi ko civil en mbawi kay dañde hen gañande musɗe tawa noon koɓe fellaɓe keddoɗen e on ɗon fannu tawi ko ɓen fodde jeegomo liggotoɓe to banggue cellal toon to wiyete Kucala kamɓene koɓe biftonoɓe ñande 15 lewru mboy ndu gonɗen ndu ko worɓe ɓe gandaka ko kamen tigui biftinoɓe to wiyete Téré hollitama gonɗon wuuro ko fodde kiloji 60 to wiyete Kucala kono e ñalde hankinde kamɓe ɓen ɗon ɓe keeɓi wellitare mabɓe soldateɓe ɗiɗo ɓe gendi Mali mbasi pittali mumen ɗum ɗon ko ñande altinare nde tawi koye jangu waɗa boniyankoɓe to kirol hakkude gendi Mali e leydi Burkina Faso e leydi Mali e leydi Niger tawi kadi ko ɓen koniyankoɓe ɓe mbawi yaltinde on ɗon kabaru ɓe kolliri kay ko on ɗon poste tawateɗo to wiyete Tijir ko kam tawi ɗum ɗon ko toon to Anchogo ko kam kay wawi yanede e nder hen tan fodde yimɓe ɗiɗo mbasi pittali mumen e koninkoɓe ɓe jeetata woɓe kadi gañima ɓe caɗele ina tawe e nder gendi Mali guila hitandu junnaji 2012 guila tan nde wonno follo to banggue laamu guila nden kay ɓen wadda boniyankoɓe naati gendi ndi guila nden eɓe mbaɗa saaha kala saaha janguji kantoriɗi ɗum ɗon ni woni sababu to banggue wonande kay o saaha joni ŋakkere ndenka e nder gendi ndi e nder ndin mbadi hay sino tawi koniyankoɓe gendi Mali ina daari gam habtade ɓen waɗa boniyankoɓe koniyankoɓe leydi Afrique wonɓe less jimandi fedde wiyetede loni e koniyankoɓe leydi France wiyeteɓe Barkhane kamen kala ina daari gam haɓadeɓe kono kadi hollirama e hitandu junnaji 2020 e hitandu junnaji 2021 kadi janguji kewɗi tawi ko ɓen fedde wiyetede organisation état islamique ou Grand Sahara ko kamen mbawi wadde ɗin ɗon janguji ɗum ɗon noon koto banggue kirol hakkude gendi Mali e leydi Burkina Faso ha ni to kirol hakkude mabɓe e leydi Niger
ha joni e nder gendi Mali tawi ko ɓen finoɓe to wiyete Donza kamɓe ne ɓe mbawi wadde seppo ɗum ɗon ko ñande altine 15 lewru ndu gonɗen ndu e nder hen tan o saaha joni wasdeɓe yadude caggal nde on ɗon bogne woni banque biyeteɗo banque international pour le Mali woni BIM nde ɓen kollirno kay ene udda on ɗon banque tawateɗo to gonɗon wuuro wiyetego Donza caggal noon nde teska ŋakkere nden ka e on ɗon diwan saabu kay e kala saaha koɓe yanaɓe ko ɗum woni sababu kamɓene ɓe ƴetti kay peeje uddude ɗum fodde noon jonte ɗiɗi koɓe uddi on ɗon bogne ko ɗum woni sababu kay finoɓe gonɗon wuuro kamen jalti gam wadde seppo mumen e nder hen tan ɓe kolliri ɓe jadani hay seeɗa e uddugol on ɗon bogne saabu kay nde ɓen uddata nde tintinani ɓe guila noon to banggue yeeyoɓe hani e wiyeteɓe buuseɓe e ko nande ɓen ɗon kala kamen kala mbawi tellade e booli ɗi ɓe kollirde ko nden ɗon on ɗon nokku goto woni ɗon toon neɗɗo wawata joƴƴinde kalis walla neldude ma neldede joni o kay so tawi ɗum ɗon uddama ko caɗele mawɗe wonandeɓe e nder seppo ngo eɓe jogui leppi ina winda hen min jadani e uddugol oɗo bogne kadi min jadani e yaɓɓugol wonande kay e jojjande ɓen ɗon kiliyaneɓe sen gummima e leydi Mali jokkaten ko kumpital kedde dunde Afrique e dande Bano Mamadou Sarr gendi ɓuuri gowande roɓinde kabaruji kedde dunde Afrique yoga e dowlaji république démocratique Congo mawbare talata hanki to Kinshasa ko wuro lamorgol ngol leydi république démocratique Congo ko toɓoli kay kewɗi ndiyam mbawi jippade toon ha yimɓe nayo mbawi wasde hen pittali men yoga e joom galleji en kay kolliti kañumen hankkadi ɗiɗo galleji boni mbawata hottude hen Congo Brazzaville sungoji horeɓe leydi jogorɗe yuɓɓinede ñalde nogasi go lewru mboye ndu gonɗen hitande ujunaji ɗe nogasi go dadiɓe leydi Congo Brazza kañumen ko subaka hande o ɗamina kay jogori wotoyde kongol ɗo woni lawol gadanol koɓe jetti koɓe mbawi wadde walla mbiyen mbawi ƴettude feere wande ni commission électorale nationale indépendant woni kay tawi ko joguiɓe tawalla mbiyen tambiɓe ko fate ɗin sungoji kolliti wonde 55 ujunere ha 60 ujunere tawi ko dadiɓe ko ɓen jogori wotoyde toon e subaka hande o 131 bureau tawi ko ɓe jogori wodde kamɓe ɓen dadiɓe ma uddete toon e subaka hande o e nder wertagol leydi Congo Brazza kala sen gummima Congo Brazza dowlo Côte d'Ivoire toon gasnirten roɓindo kabaruji men kedde dunde Afrique caggal jaltugol aduna on gardinoɗo jagorɗe dowlo Côte d'Ivoire Ahmed Baka yoko kikiɗe hande o mo waɗan tawi ko hommage république e nder lebbi jeetati kay Côte d'Ivoire wawi wasde chef de gouvernement ji men woni kay ardiɓe jagorɗe mumen tawi adino yaltude aduna ko on gardinoɗo jagorɗo mo dowlo Côte d'Ivoire woni Amadou Gon Coulibaly tawi kay jogorno wonde candidat e sungoji horeɓe leydi jawtude Allah waɗi hawre yalti aduna ha kay Alassane Ouattara wawi wadde 3e mandat ngol ɗo ne tawi ko ñande 10 lewru mboyo nduɗo ndu gonɗen on biyeteɗo Hammadi Bakayo ko kañum ardino jagorɗe dowlo Côte d'Ivoire e on saaha kañumne ko kañum yalti aduna kikiɗe hande no mbiruɗen kay nden o waɗante hommage république gasi ha laaɓi ko tonguɗen roɓinde kabaruji kedde dunde Afrique Bannour Mamadou Sarr fade weltare ɓiɓɓe fulɓe Sarr golle maɗa jooɗi peewi debbo mo ɓokki walla mi nawtoma mbañ Samba gendi Pular ko an uddi kumpital men e ɗemgal Pulare kikiɗe hande o wonno yesalirde ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia karallagal ko gorko mo Liki Sayba gorgol Saydou Abouba tawi noon ko kedde kumpital dunde Afrique jaadunoɗen koye bandi men debbo Bano Mamadou Sarr min dokka toon addi ko ñalawma janggo so hawri e welede Allah yo jaam Allah hirana noon jarama e kettugol